Mada baba sare auɗi te sare mada ya viseto anauliriyam min bo mi dari mi tadi haure subhanallah da sare kalmaji mada hande yiddi ta yeccitu aljanna mada les koste yam woni a fama jinna darnde nder sare ma moftu sede a hewa konte ba mi don viya ma hebu dofter jomu wawi kugal dara don rena nden go tasku ko nde veti ayahan soja nder sare ma huɓɓi masibo min fu kanjum waɗi nde veti se to mi nafi la hawla ayatul kursiyu se to mi tasbi ɗo on lekki masibo duniya da sare sai a fama ɗume on lutti ha sare mada mi waɗay yejjam ɗume on aydi ha sare mada ayɓay be am aybeji am fula mi sanjidi me haje ma ha yotti mota ma mi loti nga mi senirama ɗume on aydi ɗum ɗume haje ma yende manni mi wali hoyɗi nder koyɗole am goɗɗo fiyam mi ɓedda debbo mi ɓallamu nder zuriya men to goɗɗo hoyɗi koyɗol man bo ɗo laata gonga yande man aviyam koydol mada min be mada ayobini men korwal hijju kuju nder suudu asanjiniyam nder koydol ma mota manga asodiniyam fu asahiyam minani belɗum koydol man tabitan yende alarba toni mi hoyɗi na ɗum gonga koyɗi alarba ha sare meɗen lattan fewre koyɗol yende alarba ɗum kugal sheɗan on da sare gonga be fewre mi yecca mada ndikka asanja nder sare yam mi yecca mada ɗum fere yam kala debbo fu to vi o nastan sey ni o taska mi pusan hoore mi yewda koste ɓingel debbo ndikka mi yecce sey to taski min fu mi andi waɗi mi dilli ha nder ladde mi muñi debbo ni genderu sey to a laari o nyami haari nda o gomoɗo naba maɗa useni dado asodinammi lekki dombi ngam dombi billiyam ha sare mi waɗan lekki mi mbarandi mi siwta be bononda ha nder sare to asodan bo asodanammi yama yora ndikka mi siwta be billa dombi lekki dombi mi soda hokke ambara dombi na malla bo anniyama fere hami yeccama da sare ko ndiyam mi acci yarugo sare